On heri tan heri manam kay amma be biya mo o suma yande yo wala ni kaya kape amma mi tan mi jotero kam kay amma bo mi raye so am go hulni bandam en ta gudon nay wanon goro burta ni ugo na min mi anda ko don goddo wi amma heri manam kay anyiddi bimi a na hida de na do yanir gal kire kam daga tinde ha dow tinde kay yamanti sako baba katira jonta gondel jake yake gari be nyiri fu wela ta den goddo wi heri manam kay am bo kontani a wolwa wadda inde nyamdu bimi na dole ngam sabba nyiri wadda gari yo wadda gari wol yo wadum kay daba im ha im sedo ngadon bursani am hikkado da hikkado boddo dabare jonta do howgo buduru an wandumi kan mi tammini dego deri ono hudile abe am haradi on do kawti haddo dego wodi ko ballitir ton dam biira dume a wadi dume buduruwa buduruwa ko wan mi hikka gurti don jeeta to am sukli am balle de kam no on nardi kam na min pamri be biddo debbo kafu wala ko lutti ko dume min ranji hala min amma sey to o jabantam rubu nyamande sadaki mi jogaki goro habbode o dani hawta e inderi gawri ha ko koltungal ma ko yeda baba nyota kete mi jabaki da hokka min suudu min bangra dabbuna nanga babal golgal nyiba kayum luttulu min bomi haba kadi ayre wala ko ende bangal wal kadi non hak anni am kam amma wobbe de biyan wari o na be bi o kawala ko torram haddon bi mi a wottorram be jami am bandume bi mi ande o jamata citta o jamata manda o jamata ledde no defri o waagi fanmi ƴamoy tamo mi ñamda nde o yiɗi tasaje o layɓa o tawrataɗe ñamdu war jaman ɓalli paɗɗile ɓile ba danki lokkuli ɗo huufa yittorde timmina feere umna ɗum haɓre machine nda ardungal bo gondumi hannde daga mama yapendo goggo en miñiraɓe ɓe paɗɓe tampi dow maɓɓe ton gonmi kayta woodi wahala mi tammini kadi a im em seɗo kam mi tammini ɗum hoynanta ardungal majum to ndam na mi yettino on ha adress am hikka mi waɗi adress min bo mo andete ban dayi ɓe ndego yen bindantam ase an waɗi adress ande to a waɗi a windantam ka sey mbaɗa botema ban l'école jottaɗo ɓikkoye jottaɗo ɓe keptata adress am ɗo sey waɗa yerimanam kay vieux papa grand petit frère mil warde jeune fille nden a waɗa mil warde jeune fille ennemi de vieux femme fonctionnaire sans travail directeur sans certificat et puis boîte postale 00 rien quartier là bas monsieur le bureau tranquille à côté de bureau c'est pas vrai nden to a wallini banni kadi nden a waɗa cassette kay tagu woodi wahala yerimana adress ma man juuti ba gidda noon alah sikki ayrunagam hande mi yiɗa few goon hande tagu laatake dottijo garɗo ha fuɗɗi bandu kam patno timmiri hande mi yerimanam kayni lebbi ɗiɗi miɗo waali sey ummina sey wallina kayya billahi be hunayre pewno artan walago e kasa warɓe ha iranmi garta mbulwuldi han lebbi ɗiɗi ɗo ka ɗum ɓi adama moosi waali to ɓe kabdi ɓe ɓantiyam ɓe ɗon sey ɓe ɗottigiyam to luuti ñiiri gaari kusel gulaguel sayre sa i makkala jumri gortoɗe caaɗe ɗum mbawanmi ñamgo ɓe guuranmi ɓe ballina lebbi ɗiɗi kay tagu yiidi torra eyrima e to a jamono mi anda kattomi jamono ka yelmi artira modgo defowo ɓe umminoɓe yamman mi anda kadi no ka waata nda hikka bomi waɗi karambani min bomi soodi mota kayya soodi mota nga yarata essence nga yarata gasuel illa nebbam biriji e marara heɓa tatta se sammina nganga darni yam min kam kay awayya hikka bono sukako am ɓeddi sikana ayi mi wayri wargo komi wari bomi yettaki on ha radio majum noon yo kadi gam ardugal gondumi na mi yeccima kat ko sukli am to so nayirimanam kay to tawata kosgal be reedu tomi faɗɗitake a heɓtata ɗo nanu a heɓtata ɗo ñaamo to a wari a ɗottimi to akam mbiɗo tokkete ka funa majjan kayya kappe nayi mbiɗo tokkete ka funa majjan hakke foɗugo kose man mi tammi kam yo kadi woɓɓe woodi mo windani am ha may duguri o wi to o wari garwawa to o ƴaman saare am o jippo mi tindinimo bo mi wimo hande to o yetti kare furyelwa ndangal ɗo dilli gidan mutuwa ngal ngal bureau mairie ngal ɗo waɗi gawdere ngal ɗo waɗi gidar ngal ngal mission ngal ngal fattude jawro baba ngal garalngal towɗo inugu en to o nangi gotol man ni dow jawleru am woda ƴamgo
yema wodi bino do bo way amayi gonga kanna dum halaji nabe biata mi riski kasay mi mayi na wade kana na wala no batten be kisa duya wono tona opal ha yende gotagu bodo hilli de warande hippo dum mo heddi bopal lani duya kam akila ndu dayi godum min kam akuna be alla goddo wina gidar jo goddo bo wina kai agarwajo mi fama yala man yo wato didi fu mi don yeah oh har albarka IMC do didi pan mi do heydum bandamba alhamdulillah pan mi do heydum ande har gidar mi wala ha mi werna goddo amma hore am mi hebay e dari mi sona haggarwa do ndundu am kam anda kadi tema kayamanti kay na hikka do wodi kuda kabdumi mi eunayi odo adama permie baba jimi mur vula en go oh. Na hikka de ko mi do mi euni be fiji yonde am me mami yeri ma anam kay ara sara ma adam ton welo vere a heban kodo jodo lewru olam gata ande memdi mi serre do gawri ba adam mino wali bi do waltina ne ba do ado sharia kayya jamare accu hilni bellum man sai majum kam kadi jawdi do fesi koko mi nyama daker mo gondumi ka fajiri won wa intaki kire sai ko kedde badi ndanaane jonta do feram nyamannomi jonta albarka IMC do hande alhamdulillah inde fattude amin fat min kawtan min nyamda bellum dum e buri do min jow min kawtata min nyamda o waddandi mum min go bo mi waroya na do welina den goddo wi'e to ndima bi mi kad nayo fu ngurtini sai min jowabo mi wurtina do ka holli moy fu nyamandi mum na nyamdal kadi ande duya kam nyamo lota nano dum neba nyamo lota nano to fabbi nyamo lota nano bantun wa nyamo lota nano na dum won gendal kay alo ya suka ku gullum na kam gullum dikato mi hemno borgo mi mojake ma gullum ma tan mi masin allah dadi ganjami fombi na do gartumi do pewol fidi am jontana dubi dadi wadi dubi tati kam fum fotay nangirgo pewdam illa gullam be koddar boji wa sukkar bodo no gas e jetati be bara horde dum baran mi nangardam kay wodi ko tagu matata e to balata kadi yo katto balan mi kam kadi na andi do kasona bana fajiri o oh. Yo hande to hebanto on ma bana onon be kuudan mi arade yo garwa kam fuma ndikka fajiri jango kam jewen haam ta o mi wodi haaje kam ngam mi wodi dalila bo wato keddu bappañam etata debbo mum defa esana gorum esana bappañam esana debbo mum to esani kawam esana debbo mum esani mamam gorko esana debbo mum esana baadum to esani am min bomi esa kadi mi wadda keyden ngam min ewni on do kam mi tammi ko disa batal do fa mi tammi di haata sakko kayeri wala kay ma tioni e firwil kayya manti min na dujije kadi am bayra go hanki kayya be hunayre be gaddoy babbal be gaddano yam yiri be gari be joini dujije ka gari tumbi suudu balan mi de heddi fulange de heddi hirnage mi o alon gere mi fadda e hunduko mi nanande wada yiri de bo den de tabbito be gari dum kanjum bo wori yeso am be biira o non bo ciumoto na dan dan kalin uwa kaji jala ku mi o alon gere mi mukko mi mata de wada yiri de jaba be gari dum kanjum bo woni yeso am na dum wadana ci am sey ne saftu mi medumi de yo kadi alhamdulillah mi yetti IMC ardi do men allah fabbinan en jagor do men alhaji amadou ayijo alhamdulillah mi hikka do kam ko kabanu ka amadou abdou am dikka badon dabarani min bo daron hakkettiniron dam na ayi ardungal am duudi masin na mi yetti ma jontaro na re mi bonani tatam a gawri ka allah wad barka jonta mi wala do ni kayri accan mi saram buhutati har buhutati kam didi choketa tabra lo way gawri dum accu mi suuman bani kan to be baday bonon dakam to da hala sofer wala to walu bismillah na mina nay tawon tengara nayo kaya kape
a ko tan mi mantago bana ma jo nyaman mi yolde mum atammi mi goddo fijirde Allah min hande gam hande wala Allah skay wala duyandu mi nyama ya adamu am hande min mo giata o mi yeri manam kay Allah wat barkata gu nyame duya dume won mi wadaay nange lesta asiri be mbata gol gube timmina mi borna dum se jotti de haaje pade sukaaje montur do habbi mi wurto der jawleru mi do dajja mi suyena gol gumi wara bocce mudum mo balum ta mi goddo jodo dow magu mi joga tongorde mi do yoka yeso duya dume won mi wadaay ata gu nyame duya Erema bibbe nayo mi do hawti Erema accu to nyaare de Allah skayru de ago bona be tapino madu ha toy ah mina yema ta fayen ah misalaki dum halumo misalaki dum kanjum kam darne dari mi dani mi doggando tijo banam ka Allah burna yam kanna nana jamde wala amma jontande du tag wanci do alhamdulillah hande kam do dando tijo man bang tata jungom tabdo bandu am o daya jam to i wata kadi na jamde wadi dum dotti je tab jungom do bandu am o daya jam a anda mara ha galangal do ka jam yalla wala anda itta ufineram anda itta ufineram no ramta hello chaka hore do bo kodume anda hello ha wuttudu yo ha wetcho yo ha dungal do kam hokkiti bawo kadi da do wala dotti je mema tam mi daya jam kai benan no bo be wulli ma siga nayo be wullay no wala ah ben gullayam ko ben gullorim na kambe to nyam hande dum jawmu nay don dabbita gaynako den min ngari min perlotiri men bi momi a gaynaka kam mi wawi o wiyam noy sifa durugol madam bi mi a mi habda de horam o ho isawru olini am mi orina itemere mi jani chapande joyi jango orno mi chapande joyi jaymi no gas e joyi fabbi jango orno mi no gas e joyi ngartir mi sawru ballin mi chomriyam dum gietu fiyam perge fu mi jamay e to nay man to den wi o jamal luttuka e to nasiri nay man kadi do ila gonga kadi adamu dum Allah to min dukkidino yeso mawbe man to ndari mi hakkunde men naka Allah ni yo kadi na tagu habi e no mbadda be nay man nayu no mbadda be nay man o rande pat mi jaadi der tattase na dum dum won der don kaya yere manam kay awawi o mabde funa kam nayu awawi o mabde funa be boddum sige goy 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 kam yande lami mi kam sey ngirbanon dam goy goy o aha o fija yol dam yande lami mi kato Allah mu mi kam to lamdo gidal hokkiti am fattude amin nim hande mi lamake mi ewnan mo o wala fufgo o wala fufgo o wala fufgo bi fajiri jeta to ballinta mo borna mo girkere sey to wibere lo sake Na? Ah, do kana sey min subtata kadi man bo a fotti yam gomna e. Espèce de bande locale to wurti 15 km wata. Na? Mi da biye goma chilo wa biya jeyado. Min ha pondata do mi buray don dey Allah na o do laara se babal wala han jottimi ah jeyado macciro ka hoy fe irde tene le wafdu waweti tijilonde e gondi am jiblo pe bane o remoy dimmi an min andi min bi ata macciro yedi limtumi din ummarim diga be 20 ram ko habata ha bi am min mi data kala ko hola ko ni kadi hala dume to nda mo ta chon mi gobo jonta do mi habdi ha mi heba sofer mo aaju mi par wadde nam mi ngot ka fere nam kayna am do darnu ka mota bo 1924 kessal pour be remorque mo andube mota ni ko be dari be bi wala habanduma ga hunde petel manki motel ka wala karzo li woda poanere woda sasi woda resorcos e naifu woda biteska bindi re son france avant cardan disque ambras kanju manki notay kanjum tallati wala dum limtumi do tan lati wala ha bandu mota nga be mbiyam dum e lorni ko wala lati wala bandu ma gambi mi hunde petel manki 1924 kessal pul andu e mota ko be ndari be mbi manki ha bandu ma ga hunde petel motel ka wala karzoli woda poanere woda sasi woda la sorcos e naifu woda biteska bindi la son france avant cardan disque ambras kanjum on manki nden to mi hebi sofer min bolidi min pamri
mi hosa mo kanko o jodo jonde sukam mi yobata mo lewru o jodo baderke jom nyamma ko yarma ko koltal ma ko suudu a wala be itte walirta ko yobata lem po sembe Allah sembe mako nden min bonita do lewru wati noy o yobata mi dum Allah luttudum mi heantamo na nden be bi way dum e ke anan mo mi dum e lutti bi mi ko lutti to wadani mi findina mo dullangal o huwa burantamo jonde merena yande man mi berni mi hudimo be français o tamma mi nanata français mi vimo irin mon do on mi hudata be français espèce de salade sans vinaigre en pan de tomate hein o wi pourquoi mbi mi espèce de réparation sans louis zero essas manque gris to kudi man nawi ma ya portam poulen ha restaurant kayroti estelolo sot bourel café on était mouye régle hala man kay kay yamanti yere manam kay Allah aro jonka yimday manaka aro jonka kanawo yimdiam baba hudi am non dum wiante nane yewu mi bino wara o mema don kanko wari way on ko bede ya chaido ne jabo be jabo boku gaba famanga gasur ni dalandi yere manam kay choit boku gaba famanga gasur ni dalandi bimi a ono ka ngal hudgam na masahayru fu mi ewnudo dum de ago wara yimdam mi irin takiyare chalawa go kanko wari o soyni am ko danyam fu na matu mi o wari o dari o wi gorgi am dada ma e ko baba luttanta har duyo e ustu umaral madam bi mi dum ni a ho adala walam a wari o soyni am ko danyam fu a mi watta kama damani damani na oh. On pan memi mu jamu je fura danono wa ya jo daludeshan kai mu jamu je fura danono wa ya jo daludeshan nyuwa ne keji kuwa ya jo daludeshan kai ka gane yare manan kai woda mi do wali bida ya songo ban mai do fere mudum do kono wal kai ya bandam en kai den ewlumi gudoy balaja mbi war yimdanam takiyare ini erlay bandam e gauri butakeno jamare hakobo sadeno faraure yottake sapore mairam jojo da jamalawlaw gam allah asudu an badake ngini wane modon hey hunde de kaya jamare tagunyami duya tagunyami duya de sayma jumbi berobe nayo mido hauti be der saram mido wa'i dawla sey ko bimi habi berobe nayo do be don nufaniam mi iwa yasin wala mi jodo dammugal tura ka wala tendu am mo yammi ndiam fu abumda yata londe man nami nadullaniam be do korminiam sey ko bimi def do timmini pandani ni ma do defur de to ho so to waldan go hakene da ko be dokiti tammi kay tagu nyami duya eh yo kadi ande to tagu do yewta banni ndarom bankan jilla yo nda wodi mon adamu suno mi wodi baskur wa yel jango asodal lamgel kam tal wala ko cakata ko dume na hala wanyo to jawmi gel habbiri nangi nangardam timmini habbiri mi bomi bartingel lamgel ka ko dume ko cakata wodi mon gaynu mi yami yam e to facture bi mi facture ka teppere jawmi gel to lari ba andi tan numero ta dara yo to asodal jango ngadda cede maada lamgel ka ko cakata wa ora babbon ah na min kam yacci mata ay wala ko dum beddete ma a dawanam mi fajiri dey dey nange fudi be nominay eh ko waddi hala wade bosso na mettugo hala eh wade kana ayaw en paddum lawol goton jogiden hamin mi salami dilla yahunde na wodi o e ogo o kana dole no woda no batten kison adamu am eh dole do kam digam yewta jalon ni hayande gomi do yewta woda jalobe ni duya kam na wala o be o na hakkilo am ɗuɗa yiɗgo hundema jum ɗo suulo am kam
de weti pat mi sabba nyiri mi wadda gaare mi yowa mi wadda gaare won mi yowa ni hakkilo do ka atawa tummi lo tir wala tordi Allah wallahi ndoy odo kay amma jey odo do kam mi jabata jey no inde mako do amida hala mota way daga mota do iyam jobe nawnay milla nyaddo mi nawnay mo gondum e kabin nawnaaki min mi da hala mota kam no inde mako do Musa Glacé kay kanko do kam amma na hande ne kam na wala semtende sey mem go de garmi ewnun dam kam kay yakappe nande ewnu mo mi wimi wala o mema don mat jogana tato jogana tato rande bula ta kedi jalal wa mota to jambe to dari hokkumore du de bobe gol ko funa jamma dum sedi elum sam bimi yodo kamin baran tonna malla on tayta ki are man bimi a do kam jamme de la vie nyama ya Yere ma malum kam yim da mana malum gazawa on fu gardo malum gazawa o Ere nda ma tuni sita e gari nda ma tuni suka nyiri hal seda dum don no jodi a jawle dum bimi tema kayri o yi eftu mi nastin mi bimi sey dum mi nabe ma defa nandi go kam kay na wala be garay toy mal aji molo Allah sarki molo abi yaya on fu mi ewni dum may dalili jungo din ki nyiri kayya mallum wa mallum en may dalili jungo din ki nyiri kayya o bi ci balle amna ma ko sam daro gardi ma ja manalla horde di wayollo kayya may dalili nam kay mi jinde bu o bi dan kali dam na ma an bam daro gardi ma ja manalla horde di wayollo andi mo nyam dana mi isaira ta wi sai ma ja amanalla am baldi buran ko e bimmo yecci ma kaba mi wayli to jeyndi boton ko la ila nyiri bayari la ila nyiri bayari la ila takay o bayare la ila gari botoni la ila horde sambin mi do wali bira beccele bakar joli mota kay ya usen yambo kay amba useni wala ko wiya waye wala ko wiya balam ngam hande min be mada berndam yin ma nyande lami mi kan dum wonante hayru balam ngam hande min be ma en gotel a hebi mi hebi mi hebi a hebay dum ma dum am dum mambo dum am dum won jandal a non non goddo fo wi amma yari manam kay a metta hala jo bimi an kamande belka wala karni do gari fatude wodo sumay kan kabe ngewrata amma yari manam kay Allah andi an o wala nyiddudo kamarun fuudi di madam bimi yaram garas be bada tolori halluggi be do fa be pesa toy be tappa be marto be wuja pentir kadi be nyidde ndam am fu remnor do amin min chapande tato e jowbe be julni min de be gariabe nastina min dadi har andum min dadi ni wato min ardi yeso luttube don du fi bawo mo min potti fu subhanallah don do andum luttube fu kugal mere badi ha mi habi daraja ndikande min pecci fatude hausa en moy fu rondo jungo dawrawol ikon allah don andumi kay wasuka ko nastirmi kay daraja suka ko tagu nastiri dum erema allah skairu na tefino darnde bo partina gider o be kolliti am daraja na min be president salman min darodi o jiddo president salman fu umma jinna darnde banta jungo be patbe ummodi be bi an kamin dari dagire pouvoir ma ja jodu ni to yari manam kay mi min dami wardara ngal mi dari mi giddo yari manam kay pa jinna darnde banta jungo babe ban be dari biranga pan ga walo dir rip a o ganyi bade kelle moy fu banta hello galangal am dabbiti tandani ndaruni yo kadum nabe kolliti am daraja nedda ko wallutay to doka be huna ire pewno artam e kasa warbe ir goam gartam bululdi mi mom lutami do jaba ko hol jottaen don mari jamdi bread damen tiroti seconde cafe yo min nangam ko kaban mi ngel ngam de timmi pan mi nyama 6h 6 nandi hedi yow 7h 7 kolima yow e mari 8h 8 ko ngida ta jam gaddudo nebe ko kepda futa nepta belado nyam
10h kaban 10 nandi 11h 11 na wakere wore nyamdi mi di wedani woni pandi warti ereduma ambo asiwti iner inu kolima domar 2h no ayawri patto e bakin lesandi 3h 3 domar tan li atama ta dab goddo sam katirel ko gato kebda bo gatti 5h 5 kolima warti 6h yo ana adamu a hoy man mabode sampaya bile jungo waynde darda fu min wayo ler siwa ko ko andi adamu am asodi mon tura habbi mere espèce de droit de fonction sans place alas kayro am siwtono be yere mabbe ayne ne makuje alu monaka nayo be mere ayne ngo makuje alu mona be ayne niam be be asipana be ko o be mi sipana be goddo ummi dilli julay gobi mi ayne na dum tebur mum borowol hajjibam sunkuno gasar gongong rumako kayta gwadi pulaku nawat awanni mo choggu nyande man kasiga kay choggu ka allah wat barka jibam kasay yake kama ko ni tibi kay ami o fili mana borol hajjibam no gas man la sunku temera har gongong rumako kat pulaku webura tangu hakkunde men naka allah luwal dume way min allah siwtini am derdam jotta kama dume lutti ha am do sona karam bani hande duubi joyi dum gayrumi debbo yasi nanami goddo karam bani hande ko mi wurda tan dabbanmi joyi hikka dum gayrumi debbo ha yasi andani do wuwi suudu jodi giddo fu yahan do ka hatta kam selgo na hunde ka fu mangu waddata dum amma ngam fauna ke gazal panke ke do jogi lawol yaha jemma ko fala go ha be bara go nyibre ma biya mo yaton kan na hunde ka fu mangu nami acci dum berne tan won heccere hakkilo bodo biliton jidda cidal kam yinda mana kam nayo jidda cidal kam kay kanko do kam sey ha kay kanko do wala sey min la mi sey to mi wadi calcul man kadi mi warma mi tawra on ka radio yo amma na da derkejo ma ko lo jori do gambo da yam no kadi mi yayi manama la an won yayam ko gartirta mi min mi da wartire go bami bura kordo dey na ban pondata mi ni way kay kayo manti amma botuka allah yeso am go hikka do kam allah ni ta hadanam do na dum kugal jojonde ay do bo dardande be yarni ma luwal bosiga a luwal kabe yarna yam mi yaray dum midi chartin mi debbo midi chartin mi debbo ko to mi jura derkejo fere ye chartini debbo go ki kidam ye yami ho abido debbo suka go bo wari mi den kay kirede debbo ko moy suka ko mo ho a debbo min be itan debbo da go banto fere on ferla ke yofti ma yafi min min kawti da go woto min dido be suka biddo debbo laara mi wada don non bando fuddi ferta go kadi to laari suka o yaw jalaba umma o joda kombi min to laari wala yo debbo ngati goro ko mi ngidda debbo ngati goro hokki suka suka ngati ayo kam mi ta ande Allah taw ko yede manam kay don bandu am ferti kadi andu mi chaahi dum debbo ka hakkiloji amin don jaadi e hamidi wadi midi jemma tigge tigge min tigge debbo hoy mo marda haaje nasti do debbo hoy suka go acci am haami si isi ya go luwa suka wiata mi yede manam kay ta bernu hoy debbo yarnam suudu am be do ardo tirmi do sakiti pade be ufinere pal mi do jogi har sakiti be ban misalu gurama go haɓe nasti min foɗi parawal mabɓani ɓe mi lori mi hooti suudu am mi waali weeti debbo hootan ha mumen ni yonda min o tokki giɗomo fu ha o tawi ila gonde am ma mi yiyai eftimo ƴaɓɓini giɗomo fu na wiyan ha am o wurti ɗum haɗi yam yargoluwal hunde ka tawre nder kaku woodi bomo emata adresse ma go o yejjiti o wi yo adresse am jeyi yo o tammi windan go am na adresse am kana sey o wawa wiigo yeri manam kay vieux papa grand petit frère miroir de jeune fille ennemi de vieux femme fonctionnaire sans travail directeur sans certificat et puis boîte postale 00 rue quartier là-bas ou à village monsieur le bureau tranquille à côté de bureau c'est pas vrai donc babal kougal am kadi donc akato windi lettre man o wada tampon o sakinangol hendu ho sa nastata jungo amina damo réponse do wala mo yimdi ma fayin samna do kam jotta do kam mi tammai kam sona ha ma se on bo yimnon yimda yam on kam e yake julnor duma bo gona yaayana dum gona be dibbit gona yaaya kam
ubi yawiri yawa hulungal daga yi goni koli ndabake ambo hillana on heri tan irima nam kai amma be biya mo o sumay hande yo wala ni at kaya kape amma mi tan mi jotta ro kam kai amma bo mi raye so am go hulni bandam en ta gudon nay wanon godo burtani u gono min mi wanda ko don goddo wi amma irima nam kai a nyiddi bi mi a na hida de na do yi anirgal kire kam daga tinde ha daw tinde kayamanti sako baba katira jonta gondel jake yakel gari be nyiri fu welata den goddo wiiri manam kay ambo kontani a wolwa wadda inde nyamdu bimina dole gam sabba nyiri wadda gari yo wadda gari wol yo dum kay daba im hay im sedo gadon bursani am hikkado nda hikkado boddo dabare jonta do hoggo buduru an wandumi kal mi tammini dego ndari ono huudira be am haara dio ndo kawti haddo dego wodi ko ballitir tondam biira dum e a wadi dum e buduruwa buduruwa ko wanni hikka gurti don jeetato am sukli am balle de kam no on nardi kam na ah min pamri be biddo debbo ka fu wala ko lutti ko dum min ranji hala amin amma sey to o jabantam rubu nyamande sadaki mi jogaki goro habbode o dani hawtay inderi gawri ha ko koltungal ma ko eda baba nyota kete mi jabaki da hokka min suudu min bangra dabuna nanga babal golgal nyiba kayum luttulum min bomi haba kadi ere wala ko ende bangal wal kadi non hak anniyam kam amma wobbe de biyan wari o labe bi o kawala ko torram haddon bi mi a wottorram be jam yam banduma bi mi ande o jamata citta o jamata manda o jamata ledde no defri o waaji fanmi jamo itamo mi nyamda nda wayi ta saje wala ba o tawrata de nyamdu war jaman balli fadbi lebi leba danki lokuli do hufay torre timina fere umna dum habre masin nda ardungal bongondumi hande daga mama ya pendo goggo en minyirabe be fadbe tampi do mabbe ton gonmi kayta wodi wahala mi tammini kadi a im sero kam mi tammini dum hoynan ta ardungal majum to ndam nam yecino on adres am hikka mi wadi adres min bo mo andete bandayi be ndego yen bindantam ase a am wadi adres ande to a wadi a windantam ka sey mbada botema ban lekol jottado bikkoy jottado be keptata adres am do sey wada yerimanam kay vie papa grand petit frère miroir de jeune fille ndela wada miroir de jeune fille enemy de vie femme fonctionnaire sans travail directeur sans certificat et puis boîte postale 00 rien quartier là bas monsieur le bureau tranquille à côté de bureau c'est pas vrai donc à wali ni barni kadi den à wada cassette kay ta godi wahala yere ma na adresse ma man juti ba gidda non Allah skairu la ngam hande mi da few gon hande ta gulata ke dottijo gardo ha fuddi bandu kam panno timmiri hande mi yeri manam kay ni le bididi mi do wali sey ummina sey wallina kayya billahi be huna yere pewno artan wala go e kasa warba ha iram mi gartan bulwuldi halle bididi do kadum bi adama mosi wali to be kabdi be banti am be do sey be dottigi am to luti nyiri gari kusel gulangel sayre sai makala jumri gortode chaade dum bawan mi nyam gobe nguram mi be ballina lebbi didi kay tagu yidi torra erema eto jamono mi anda katto mi jamono kayel mi artira modgo defo be ummino be am man mi anda kadi no kawata dahi kabo mi wadi karam bani mi bomi sodi mota kayya sodi mota ga yarta esa ga yarta gazwel illa ne bambiri je marara heba tatta se sammina nganga darni am min kam kai ayya hikka bolo suka ko am beddi sikana ay mi wayri wargo ko mi wari bo mi yottaaki on ha radio majum non yo kadi ngam ardungal gondumi na mi yeccima kat ko sukli am to so na yiri manam kayta tawata ko ngal be redu to mi fakkita ka heptata do nanu a heptata do nyamo to a wari a dotti mi to akam biido tokkita gafuna majjan kayya kape eh nayu biido tokkete gafuna majjan a hakke bodu ko seban mi tammi kam
yo kadi wobbe wodi mo windani am Hamay Dugure o wi to o wari garwawa to jaman saram o jippo mi tindini mo bo mi wi mo hande to o yotti Carrefour yelwa ndangal do dilli gidam mutuwa ngalgal biromeri ngal do wadi ngawndere ngal do wadi gidar ngalgal mission ngalgal fatude jawro baba ngal garangal tawdo inu gen to nangi gotol man ni do jawlerwa woda jamgo yeri ma wodi bino do bo way amayi gonga kanna dum halaji na be biata mi riski kasay mi mayina wade kana na wada no batten be kisa duya wono to na opal ha yende go tagu bodo hilli de warande hippo dum mo heddi bo pal lani duya kam akila ndu dayit go dum min kaw akuna be Allah goddo wina gidar jo goddo bo wina kay a garwajo mi fama yala man yo wato didi fu mi don yeah. Oh, har barka IMC do. Didi pan mi do heydum bandamba. Alhamdulillah. Pan mi do heydum. Ande ha gidar mi wala ha mi werna goddo amma horam mi hebay e dari mi sona ha garwa do ndundu am kam anda kadi tema. Kay yamanti. Kay. Na hikka do wodi kuda kabdumi. Mi ewnay o do Adama premier baba gimi mul vulayen go oh. Na hikande ko mi do mi ewni be fiji yonda me mami yeri ma anam kay ar sara ma adam ton welo vere a heban kodo jodo le ru olam gatande memdi mi serre do gawri ba adam mi do wali bi do watina ne ba do ado sharia kaya jamare accu hilni bellum man sai majum kam kadi jawdi do fesi koko mi nyama daker mo gondumi ka fajiri won wa intaki kire sai ko kedde badi ndanaane jonta do feram nyamanno mi jonta albarka IMC do hande alhamdulillah inde fatude amin pat min kawtan min nyamda bellum dum e buri do min jowa min kawtata min nyamda o waddandi mum min go bo mi waroya na dum welina den goddo wi'e to ndima mbimi kad nayo fu ngurtini sai min jawabo mi wurtina do ka holli moy fu nyamande mum na nyamdal kadi ande duya kam nyamo lotanano dum neba nyamo lotanano to fabbi nyamo lotanano nalo bantun won nyamo lotanano na dum won gendal kai ayo ya suka ku guldum na kam guldum dikkato mi hemno borgo mi mojake ma guldum ma tan mi masin Allah dadi ganjami fombina do gartumi do pewol fidiyam jontan abdubi dadi wadi dubi tati kam fum fotay nangirgo pewdam illa guldam be koddar boji wasu karbo de no gas e jetati be bara horde dum baran mi nangardam kay wodi ko tagu matata e to balata kadi yo katto balan mi kam kadi na andi do kasona bana fajiri oh yo ande to hebanto on ma bana onon be kuudan mi arade yo garwa kam fuma dikka fajiri jango kam jewen haam ja o mi wodi haje kam ngam mi wodi dalila bo wato keddu bappañam etata debbum defa esana gorum esana bappañam esana debbum to esani kawam esana debbum esani mamam gorko esana debbum esana baadum to esani am mbomi esa kadi mi wadda keyden ngam min ewni on do kam tammi ko di sabatal do fa mi tammi di hata sakko kayeri wadon kay ma ciwani e firwil kayamanti min na dujije kadi am bayra go hanki kayya be hunayre be gaddo bappol be gaddano yam nyiri be gari be joini dujije ka gari tumbi suudu balan mi de heddi fulange de heddi hirnange mi walo ngere mi fadda hunduko mi nanande wada nyiri de bo den de tabito be gari dum kanjum bo woni yeso am be biira olon bo ciumoto na dan dan kalin uwa kaaji jala ku mi walo ngere mi mukko mi matande wada nyiri de jaba be gari dum kanjum bo woni yeso am na dum wadana ki am sene saftu mi medumi de yo kadi alhamdulillah mi yetti Allah mi yetti IMC mi yetti Allah mi yetti ardi do men Allah fabbinan en jagor do men Alhaji Amadou Ayijo alhamdulillah mi hikka do kam ko kabanu ka Amadou Abdou am dikka badon dabarani min bo daron hakkettiniron dam na ayi ardu ngalam duudi masina mi yetti ma jontero na re mi bonay ka kam a gawri ka Allah wat barka jonta mi wara do ni kayri accan mi saram buhutati har buhutati kam didi choke tatarelo way gawri dum accumi suuman bani kan to be mbaday bonon dakam
to da hala sofer voilà to wallo bismillah nami na nay tawon tengara nayo kaya kape a kwantam ni mantago bana ma jo nyaman mi yolde um atammi mi goddo wallo da Allah min hande gam hande wala Allah skai wala duyandu mi nyama ya adamu am hande min mo giata o mi yeri manam kay Allah wat barkata gu nyame duya dume won mi wadai nange lesta asiri be mbata gor gube timmina mi borna dum se jottide haaje pade sukaaje montur do habbi mi wurto der jawleru mi do dajja mi suyena gor gumi wara bocce mudum mi mobalum ta mi goddo jodo do magu mi joga tongor dum do yoka yeso duya dume won wadai a ta gu nyame duya Bibero be nayo mi do hawti. Erema accu to nyaare de. Allah skairu. De ago bona be tapino madu. Ha toy. Ah, mina yema ta fayen? Ah, misalaki dum. Halumo. Misalaki dum kanjum kam. Darne dari mi dani mi doggando tijo banam ka Allah burna yam. Kan nana ne jamde wala, amma jontande du tag wanci do alhamdulillah. Hande kam do dando tijo man bangta jungom tabdo bandu am o daya jam. To iwa takadi. Na jam de wadi dum dotti je tab jungom do bandu am o danya jam a anda maraw haggalangal do ka jam nyalla wala anda itta ufineram no ramta hello chaka hore do bo kodume anda hello ha wuttudu yo ha wetcho yo ha dungal do kam hokkiti bawo kadi dal wala dotti je mema tam mi danya jam kay benan no bo be wulli masiga nayo be wullay no wala Ah ben gullayam ko be gullodiyam na kambe to nyam hande dum jawmuna idon dabbita gaynako den min gari min perlotiri men bi momi a gaynaka kam mi wawi o wiyam noy sifa durugol madam bi mi a mi habda de horam o ho isawru o liniyam mi orina itemere mi jani chapande joy jango orno mi chapande joy jay mi no gas e joy fabbi jango orno mi no gas e joy ngartir mi sawru ballin mi chomriyam dum gietu fiyam perge fu mi jamay eto nay man to den wi o jamal luttuka eto nasiri nay man kadi do ila gonga kadi adamu dum Allah to men dukki dino yeso mawbe man to indari mi hakune men naka Allah ni yo kadi na tagu habi e no badda be nayman nayu no badda be nayman oran de pan mi jaadi der tattase na dum won der don kaya yere manam kay awayo mar de funa kam nayu awayo mar de funa be boddum sige goy kam yande lami mi kam sey ngirbanon dam goy o aha o fija yonde am yande lami mi kato Allah mumi kam to lamdo gidal hokkiti am fattude amin nim hande mi lamake a mi ewnan mo o wala fufgo bi fajiri jeta to ballinta mo bornamo girkere sey to bibere lo sake na ah do kana sey min subtata kadi man bo a fotti yam gam nay espèce de bande locale to wurti 15 km wata na mi rabi go macciro way bi a jeyado min ha pondata do mi buray don dey Allah na o don laara sey babal wala han jottimi ah jeyado macciro ka hoy fe irde teno de waf do wawe titiji non de e gondiyam jiblo pe bane on rewoy dimmi an min andi min andi min bi atama ciro yedi limtumi din umar yum diga be 20 am ko habata ha wi am min mi data kala ko kone am koni kadi hala dume to nda mota chon mi gobo jonta do mi habdi ha mi heba sofer mo aaju mi par wadde nam mi ngot ka fere nam kayna am do darnu ka mota bo 1924 kessal pour be remorque mu andube mota ni ko be daari be bi wala habanduma ga hunde petel manki motel ka wala karzoli woda poanere woda sasi woda resorcos e naifu woda biteska bindire son france avant cardan discambura kanjum manki no tan kanjum tallati wala dum limtumi do tan lati wala ha bandu motanga
ɓe mbiyam ɗume lornu ko wala laati wala ɓanndu ma gam mbimi hunde petel manki 19 kalka kesal pul anndu e mota ko ɓe ndaari ɓe mbi manki a ɓanndu maga hunde petel moteur ka wala karzoli wooda poinere wooda sasi wooda ala sorkos e nayi fuu wooda bitesse ka bindire son france avant cardan diske amburas kanjum on manki nden to mi heɓi chauffeur min bolidi min pamri mi hoosamo kanko o jooɗo jonde sukam mi yoɓatamo lewru o jooɗo ba derkejo am ñamma ko yarma ko koltal ma ko suudu a o waala beƴitte o waalirta ko o yoɓata lempo sembe allah sembe ma ko nden min bolita ɗo lewru waati noyi o yoɓatanmi ɗum allah luttu ɗum mi heantamo na nden ɓe mbi wayi ɗume keananmomi ɗume lutti mbimi ko lutti to waɗani mi findinamo o dullangal o huwa ɓurantamo jonde mere na ñande man mi ɓerni mi huuɗimo be français o tamma mi nanata français mi wimo irin mon ɗo on mi huɗata be français espèce de salat sans vinaigre en pan de tomate o wi pourquoi mbimi espèce de réparation sans louis 0 esas manque giris to kuudi man nawima a yaha portam pulen ha restaurant kayroti stelolosol bouret café o lette muye en régle haala man kayye mantiyerimanam kay allah aɗo jonka yimdaymana kam arɗo jonka kanawo yimdiyam baba o huuɗiyam noon ɗum wiyante nande ewru mi mbimi o wara o mema ɗon kanko o wari way on ko mbede a caeɗa o nden jaɓoɓe jaɓ bokkuga baba maga surni dandani erimanam ka e coyet bokkuga baba maga surni dandani mbimi a ono ka on ngaɗ huɗgo am na masahayru fuu mi ewnuɗo ɗum de ago wiyata yimdanmi irin takiyare calawago kanko o wari o soyniyam ko dañiyam fuu na matumi o wari o dari o wi gorgiyam dadama e ko baba luttanta hara duyya ustu umaral maɗa mbimi ɗum ni a ho adda lawol am a wari a soyniyam ko dañiyam fuu aa mi wattaka ma e ɗammani ɗammani na oh. On pan memi mujamuje furada nono kuwaya jodalude shan kay mujamuje furada nono kuwaya jodalude shan nyiwanikeji kuwaya jodalude shan kay kagani yerimanam kay woda miɗo wali ɓira yesso ngo ma ban mayiɗo feere muɗum dow korowal kayya bandam en kay nden ewnumi gudoye ɓalaja mbimi wara yimdanam takiyare ini erlay bandam e gawri botakeno jamare ha ko bosaɗeno farawre yottake sappore mayram jojowɗa jemma lawlaw gam allah suudu an badake mbimi wane moɗon hey hunde nde kaya jamare taggu ñami duya taggu ñami duya dey sa imajum ɓiɓɓe rewɓe nayo miɗo hawtiɓe nder saram miɗo waɗi dawla sey ko mbimi ha ɓiɓɓe rewɓe nayo ɗo ɓe ɗon nufaniyam mi iwa yasin wala mi jooɗo dammugal tura ka waleteendu am moƴƴatmi ndiyam fuu a bumɗa yiyatallonde man namina ɓillaniyam ɓeɗo korminiyam sey ko mbimi defɗo timmini pan dañirima dow defurde to a hoosoyat to a waldal ngo hakke neɗɗa ko ɓe dokkitittanmi kay taggu ñami duya en yo kadi annde to taggu ɗo yewta banni ndaron banka jilla yo nda woodi moon adamu suuno mi woodi bascule wa yel janngo a soodan laamgel kam tal wala ko cakata ko ɗume na haala wañño to jawmigel habbiri nangi nagarɗam timmini habbiri min bomi ɓartigel laamgel ka ko ɗume ko ko cakata woodi mo geynumi ƴamiyam e to facture mbimi facture ka teppere jawmigel to laari ba anndi tan numéro ta dara yo to a soodan janngo gadda ceede maɗa laamgel ka ko ko cakata waɓɓora baɓɓol a na min kam yeccima to ayi wala ko ɗum ɓeddatema a dawanan mi fajiri dey dey nage fuɗi ɓe nominayi en ko waddi haala waade bo sona mettugo haala e waade kana a yaw en pat ɗum laawol gooton jogiɗen ha min mi sela mi dilla yahunde na woodi o e o goo
o kana dole no o da no batten kison adamu am eh dole do kam diga mi yewta jalon ni ha yande go mi do yewta o da jalobe ni duya kam na wala o be o na hakkilo am dudayi go hunde majum do suulo am kam de weti pat mi sabba nyiri mi wadda gaare mi yowa mi wadda gaare won mi yowa ni hakkilo am do ka atawa tum mi do tir wala tordi Allah wallahi ndoy odo kay amma jey odo do kam mi jabata jey no inde mako do mi da hala mota way daga mota do yam jobe nawnay milla neddo mi nawnay mo gondum e kabbi nawnaaki min mi da hala mota kam no inde mako do Musa Glace kay kanko do kam amma na hande ne kam na wala semtende sey mem go de garmi e won dum kam kayya kappe nande e wonu momi wimi o wara o mema don ma jogana to jogana to rande bula ta kedi jalal wa mota to jambe to dari hokkumo redu de bobe gol ko funa jamma dum sedi elum sem bimi yodo kamin baran tonna malla on tayta ki are man bimi do kam jamme de labi nyamaya Yere ma malum kam himda mana malum gazawa on fu gardo malum gazawa o fa ere nda ma tu ni sita gari nda ma tu ni suka nyiri hal seda dum don no jodi a jawle dum bimi tema kayri o yi eftu mi nastin mi bimi sey dum mi no abe ma defa nandi go kam kay na wala be garay toy mal aji molo Allah sarki molo abi yaya on fu mi yewni dum may dari li jungo din ki nyiri kayya mallum wa mallum en may dari li jungo din ki nyiri kayya o bi ci bande amna ma ko sam daro gardi ma jaman Allah for de di wayollo kayya may dari li nam kay mi jin debum o bi dan kali dam na ma an bam daro garji ma ja aman Allah for de di wayollo andi mo nyam dan mi isaira ta wi sai ma ja aman Allah am baldi quran ko en bi mo yacci ma aba mi wayli to jenti boton ko la ila nyiri bayari la ila nyiri bayari la ila takay o bayare la ila gari botoni la ila horde sambin mi do wali bira becele bakar joli mota kayya usen ambo kay ambo useni wala ko wi'e waye wala ko wi'e balam ngam hande min be mada berndam yinma nyande lami mi kan dum wadanta hayru balam ngam hande min be ma en gotel a hebi mi hebi mi hebi a hebayi dum ma dum am dum mambo dum am dum won jandal non non goddo fo wi'i amma yari manam kay a metta halajo bimi an kamande belka wala karni do gari fattude modo suuma e kay kambe ngewrata amma yari manam kay Allah andi an o wala nyiddudo kamaron fuudidi madam bimi yaram garas be bada tolori halluggibe do fa be pesa toy be tappa be marto be wuja pentir kadi be nyiddendam am furem lor duami min chapande tato e jowo be julli min de be gari abe nastina min dadi har andu min dadi ni wato min ardi yeso luttube don du fi bawo mo min potti fu subhanallah don do andu luttube fu kugal mere badi ha mi habi daraja ndikande mi pecci fatude hausa en moy fu londo jungo dawrawol ikon allah don andumi kay wasuka ko nastilmi kay daraja sukaku tagu nastiri dum erema allah iskayru na tefino darne bo partina gider o be kolliti am daraja eh na min be president salmana min darodi o jiddo president salmana fu umma jinna darde bangta jungo be patbe ummodi be mbi an kamin dari dagire pouvoir ma ja jodu ni to yari manam kay mi min dami wardara ngal mi dari mi giddo yari manam kay pa jinna darde bangta jungo babe ba ban be dari bila nga pan ga walo dir rip o ganyi mbade kelle moy fu bangta hello galangal am dabbiti tandani ndaruni yo kadum nabe kolliti am daraja nedda ko wallutay to doka be hunayre pewno artam e kasa warbe irgo am gartam bululdimi mom lutami do jaba ko ngol
jotta en don mari jamdi bread da min tiroti seconde café yo min nangam ko kabban mi gel gam de timmi pan mi nyama 6h 6 nandi heddi yow 7h 7 kolima yow e mari 8h 8 ko gida ta jam gaddudo never ko kepda futa nefta bela do nyam 10h kaban 10 nandi 11h 11 na wakere wore nyamdi mi di wedani woni pandi warti e reduma ambo a siwti iner in kolima domar 2h no ayawri patto e mbadin lesandi 3h 3 domar tan ni atama ta dab goddo sam katirel ko gato kepda bo gatti 5h 5 kolima warti 6h yo ana adamu a hoy man mabode sampaya bile jungo wayde darda fu min way wayo ler siwa koko a andi adamu am asodi man tura habbi mere espèce de droit de fonction sans place alas alas kay rwami siwton be yere mabbe ayne na makuje alu monaka nayo be mere ayne ngo makuje alu mona be ayne niam be be asipana be ko o be mi sipana be goddo ummi dilli juule gobi mi ayne na dum tebur mum borowol hajjibam sunkuno gasar gongong rumako kayta gwadi pulaku nawad awadni mo choggu nyande man kasika kay choggu ka allah wad barka jibam kasa yake kama ko ni tibi kay ami o fili mana borowol hajjibam no gas man la sunku temera har gongong rumako kat pulaku webuda tangu hakkunde men naka allah lu wallume way min alla siwtini am derdam jotta kama dum e lutti ha am do sona karam bani hande duubi joyi dum gayrumi debbo yasi nanami goddo karam bani hande ko mi wurda tan dabbanmi joyi hikka dum gayrumi debbo ha yasi andani do wuwi suudu jodi giddo fu yahan do ko hatta kam sel go na hunde kafu mangu waddata dum amma ngam fauna ke gazal panke ke do jogi lawol yaha jemma ko faala go ha be bara go nyibre ma biya mo yaton kan na hunde kafu mangu nami acci dum berne tan won heccere hakkilo bodo biliton jidda cidal kam yinda man kam nayo jidda cidal kam kay kanko do kam sey ha kay kanko do wala sey min la me sey to mi wadi calcul man kadi mi warma mi tawra on ka radio yo amma na nda der kejo ma ko do jori do gambo dayam noy kadi mi yayi manama la an won yayam ko gartirta mi min mi da wartire go bami bura kordo dey na ban pondata mi ni way kay kay manti amma botuka allah yeso am go hikka do kam allah ni taw hadanam do na dum kugal jojonde ayi do bo dardande be yarni ma luwal bosika a luwal kabe jarnayam mi yaray dum midi chartin mi debbo midi chartin mi debbo ko to mi juura derkejo fere ye chartini debbo go ki kirem ye yami ho abido debbo suka go bo wari bi mi den kay kirade debbo ko moy suka ko mu ho a debbo min be itan debbo dago ban to fere fere la ke yofti ma yafi min min kawti dago woto min dido be suka biddo debbo laara mi wada don don bando fuddi ferta go kadi to laari suka o yawo jalaba o ma o joda ko min to laari a wada yo debbo ngati goro ko min gidda debbo ngati goro hokki suka suka ngati ayo kam mi ta andi Allah taw ko yede manam kay don don bandu am ferti kadi andu mi chaahi dum debbo ka hakkiloji amin don jaadi e hamidi wadi midi jemma tigge tigge min tigge debbo hoy mo marda haaje nasi do debbo hoy suka go acci am haami si isi yar go luwa suka wi'ata mi yede manam kay taber no hoy debbo yarnam suudu am be do ardo tiri mi do sakiti pade be ufinere pal mi do jogi har sakiti be ban misalu gurama go haɓe nasti min fooɗi parawal maɓɓani ɓe mi lori mi hooti suudu am mi waali weeti debbo hootan ha mumen ni yondamin o tokki giɗomo fuu ha o tawi ila gol ndiyam ma min yiyi eftimo ƴaɓɓini giɗomo fuu na wiyan ha am o wurti ɗum haɗiyam yargoluwal hunde ka tawre nder kaku woodi bomo emata adresse ma go o yejjiti o wi yo adresse am jeyi yo o tammi windan go am na adresse am kana sey o wawa wiigo yeri manam kay vie papa grand petit frère miroir de jeune fille ennemi de vie femme fonctionnaire sans travail directeur sans certificat et puis boîte postale 00 rien quartier là bas ou à village mais c'est le bureau tranquille à côté de bureau c'est pas vrai donc babal kougal am kadi donc a katto windi lettre man o wada tampon o sakina ngol hendu ho sa nastata jungwa min da mo repose
to wala mo yimdi ma fayin samna do kam jotta do kam mi tammay kam suna hama so on bo yim non yimda yam on kam e yake julnor duma bo gona yaana dum gona be dibbit gona yaa kam o bi yawngiri yawhulun wal dagayi goni ko linda bake ambo hillana